eɗe kulɓini nde tawno kanji ɗe jiitaɗi ɗe keewi leƴƴi ɗo e Sénégal kam ko tugosi gon ɗo en kono sa yeehi haɗo Afrique donc Amérique du Sud dans les pays surtout kamɓe mbiyata mexicain les pays latino argentine péruvien chilien jabalaji nan to ne mbawi jaggude ɓotel mbara ɓotel mbimaɓe jagga ɓotel jiiwo ɗum tooke mum ha ɓorigel maaya ɗe ñaama ɗum ne ciiɓo ƴiƴo men ha laaɓa wiye cet ɗin noon garani ga henna en galaɗi ga garoji ga ɗi ko togosi kono kay ɗiɗo ne tooka kono tooke ɗe heewani wawa warde neɗɗo dose o heewani ha warde neɗɗo kono soɗo piɗima ne ɓuura ene coofa e ma ha ɓuura wayno comme ne guergueƴƴi ɗi kadi kanji ɗi ñamata kanji ko buuɓi walla ɗi ñaama ɓowɗi kanji ne ko ɗum ɗi ñamata kono en jii ɗi cañata ko gues o ko ɗon woni ko hawni e jabalo ko gues o no jiita ɗo enen sen memi tan takko e meɗen ne hoyi kono ko ɓuuri tidde gues jabala ala e aduna nde tawno sa ƴeewi hay ko wiyete gilet par balle ko waɗirte ko gues jabala garaji suwa kewɗi non ɗo e aduna he ɓurde tidde e aduna he waɗirte ko gues jabala pafti kaɓirteɗi oroji jaaji pafti jaaji e remorque uji kaɓirteɗi bagage ha wasa yande ɗi walla ɓoggi kaɓirteɗi e bateau habba ɗum ha tiɗi wasa yaade ɗi ɗin foof ko guesuji jabala rendirte fewne ɗum ɗon en jii wadde gues jabala wadde ne nafa won yadanaɓe ni hanene ha jabaluji mbawa waɗ ɗum produire ko wiyete suwa ko garage suwa ɗi bobinaji kewɗi koye majji ɗi ummi ndeka ɗon kanji on banggue ɗon kadi eɗi mbaɗi ɗon nafoore jabala so sañi gueso muɗum fewna ha yooɗa kono so sañi o hewani wonde guese o yahat o ƴetta kadi fil goɗɗo o ɓagga ɗum e guese o yaaha woɗɗoya o jooɗoyo toon kala noon ko mimi gueso to mbuubu mum so mettello muɗum so tawi ko ɓowgu muɗum way kono fil téléphonique o wonto kanko omo tina ɗum kadi o doga o rewo e fil o ara ha yettoro annani mana to gueso o jaggi ɗum ɗon e tawno gueso garaji mbaɗi ko courant o noon sumata neɗɗo masata neɗɗo kono courant o no masa kowoje keddiɗe soɗen jaggi men way kono kolniɗe en donka yaade o ara o tawa ɗi ɗon so tawi ɗon ɗon yettata ko tan o ñaklo e majji ala so yettima o fiɗat ɗi o wayno no ƴetto pikiɗe nanno e ɓandu mbubu ngu ni après o yaha o daroyoɗa ne tawno ko tooke e nder minta tere minta nde mbubu ngu mayat kadi ɓoccittako ɗon wonata fifo ha tampa so yi noon ha mbubu ngu ɓuuɓi o ara so ari o yettima noon kadi omo jogui kadi guiyel e nder hunuko makko o yiwa mbubu ngu o siiɓo anani mana ko kala ko siiɓoto e nder mbubu e ƴiƴam muɗum e tekte mo way noon foof après o woppa ɗon mbubu ngu kadi yorta ɗum taki a yiyat mbubu tan mema tawa haydara ala nder ko wono nder ko foof jabalo siiɓe ma yeehi kanƴi ko noon ɗi ñamirta donc jabala to jiita ɗo Allah ne rokki ɗum bawɗe e mbayno leydi jabala noon waɗi ko koyɗe jeetati jiiɗi ɗum tagui ɗi kanƴi ɗe jiiɗa e les insectes waɗata ko koyɗe jeegom kadi insecte ne waɗa kadi jubbon ɗiɗon ko ɓe mbiyata les antennes walla jubbi tati walla nayyi excusez-moi jubbi ɗi walla nayyi ɗum ko wiɗen mbiyeten kowoje waɗata ko koyɗe jeegom waɗa jubbi kono noon jambala waɗa ko koyɗe jeetati kono jambala watta jubbi so ala jubbi wona kowoje donc jabala paamon ala jubbi te waɗata ko koyɗe jeetati famille majji ko noon ɗi lelori eɗen jiiya ni enen furankoɓe hen sahaji neɗɗo are uure sa arama uure wiye addoyi anani mana mbuuɗu jabala walla gues jabala takka hen taw uure neden sardi nen ronki fusde eyyi ene famni nde tawno sa addi anani mana mbuuɗu jabala daneji ɗi a takke uure he produit toxique gonɗo e gues jabala uure kañum ñamata ɓandu ma ndu so ñamima ɗum noon attani uure ronkunode fusde anani mana worɗa so wordde fusa yimɓe hangal ƴette mbatti takkude ɗum e ñawande mum walla uubu men mbiya sa addi anani mana mbuuɗu jabala on ɗon daneji ɗi a takki hen uure ma yaw fusde eɗum famni par ce que eɗum woni soomi tooke seeɗa walla soomitiɗi seeɗa produit toxique ko ɗum anani mana ñolnata uubi ɗe bandiraɓe sehlaɓe ɗo gonmi ko lycée mi suwa jippade taw mi waɗa profité se tan keeɗimi ɗo en wone moɗon somi tellima sala jaaɓi min jañi débat o ko lycée gonmi komi jangguinowo comme professeur biologie
walla géologie ɗiɗi fof mboɗo waɗa heen mi salminomi juuɗon Allah jarama on jarama eyyi guesuji majji ene mbaɗi fayida gueso o jiine sañirte ne yooɗi cikirani ma raw ko neɗɗo sañirma ha feewi ha feewi ha feewi ala ko kanƴe tan cañi guesuji ɗi te gueso muɗum kala ko memi hen kañƴi eɗe tina eɗe kewani wonde e guese so ɗe cañi gueso ha paari ɗe kaɓɓaten ko garol duungol ɗi jaade goni ya banggue goɗɗo ɗi cuuɗo guila ɗi yiyeede so ɓowdi gaari walla buubi walla tenke goɗɗe so naati e majje anani ma natuɗo goni to vibration dille dille ɗe ma yaaruto woni to kanjinoɗe ndewto ɓoggol ngol ɗe gara ha ɗe ndewo ha ɗe jetto anani mana gueso so ɗe jettima noon ɗi jiwat buubu ngu walla tenkere ɗe jiwa ɗum tooke ɗe nguma so maayi noon après ɗe goppa ha ɓooya kadi ɗi gara ɗi ciiɓo ƴiƴam no ha laaɓa ha e dow tan anani mana cawgu ɓolu kanƴi ko noon ɗe ñamirta ɗi kewani nani mana ñamdu fooɗa waɗa kewgo siɓade ƴiƴam noon ɗi kewi wadde eyyi mi wi noon ko gonga tigui rigui to Afrique du Sud Amérique latine ɗen leyɗele ne waɗi espèce uji jabala ɗe ganduɗa ko mawɗi ha ɓurti ko ganduɗen ga ko e meeɗa yiide ɗi ɗin noon Allah e mum mawnude ene mbawi songude ko faare koto ɓoton tokoson en ni ko faare ko boje en ni ɗin noon ene mawni ɗum tagui ɗin noon yimɓe ne kulide tigui rigui to Amérique latine to eɗe kuula ha ɓurti ɗen noon kewani ga en gonɗe ga to men ɗe ɗon kam ene pamni doole seeɗa ene mbawi anani mana posone ɗe memdema ha ɓuuta ko wayno sofande guergueƴƴu ni guergueƴƴu kadi ene poti haalde haala muɗum ha wayno sofande guergueƴƴu ni kono kewani warde neɗɗo ga e espèce uji min gonɗe gaaro men ɗi ƴeewe noon ñabala e hewde tooke lugu kañum ñamata ko jabala lugu ñamata ko jabala ñama jabala ñama buubi te ɗum warta lugo te kañum jabalaji banggue goto to coofe neɗɗo wawi ɓuurde walla eɗe mbawi yiwde nani ko wayno dammuwol ni tooke majje ha dammugol ma e hen ko kawisade Allah ne hawni haɗa ɓe rokka ɓeeɗo lugo ene hulɓini to men ga eɗen kuuli ɗum kono noon ɓuuri hulɓinana ko jabala o ne soofa e ñamde so ñaami wondatma posone so woni posone reedima doga hen taw lugo noon kadi takke wiye ko kañum donc ene hamni ma wiite tigui rigui tan ha yimɓe ganda to ɗum hetti mi salmini on eyyi jaam ñalle moɗon feddam gandal e Fagodou on calminama e kuuɓal en calmini fof e juurima foof ma jaafoɗon guila subaka ko jaggono ko joni tan heeɓa tellede en keeɓi ɗo namdal nane bo sikki ko musidɗo meɗen lamtoro Sall wi toile dernier woni guesse mo jabala sañata to ittat ɗum ala to itta ɗum sona nder ɓandu makko e nder reedu makko le koɓe mbiyata less abdomen ɗo ne waɗi ɗon ko wayno poche ni ko glande wiyete ko basi gon toon wiyete glande séricigène onon glande noon ko kanko fewnata anani mana ɗin ɗon guesuji sono yalta ko wayata kono ndiyam ni kono so yiya memi hendu yortat no pamirta way kono joodol ni joodol ngol noon so ngol yi ha ngol memi hendu ngol yortat wonta garowol ko noon sañirta te kañum pour jiya jabala ummo dow leydi teɓɓiro e leydi weeɓani yanata ha gaño par ce que kañum haade mum wadde se déplacé tato ko werlima garowol ngol werlima garowol pewnugol guesugol ko hen noon o jaggata haw fayli ɗum waɗi aɗa yiya toujours jabal ummon dow leydi dow ni teɓe ne welta e fayi leydi kañum de kañum welti dans le vide foof kala so tawi koye tan ala to jaggi ala to waɗa tan kadi tar woppi garol muɗum less koye ɓandu he ɗum ittata gueso koye nder ɓandu he woni ko less abdomen to less reedu to glande séricien nan toon ko toon ɗum toon maccere ummoto no famir toon eyyi sen paari to jabalaji ɗi ha joni mi wino won nane eɗe keewi espéce aji ene paami toon e keewi famille aji ɗi gona gooti gondi ɗo e Sénégal ɗi ene pamdi doole kono noon kadi hay ɗiɗo tooke majji ene piɗa so memima walla so ɗi mbaɗimi injecté voné o aɗa wawi dañde ko ɓuurata e ma ɓandu ma seeɗa
kono ɗo e Sénégal kam yiyaka ɗo hen jabala borɗo neɗɗo ene gasa noon ko poison o so yani e ñamde ko ene kosam walla ko ñamre fayde reedu adda ko mbiyat intoxication addana yimɓe dogoreede walla addana yimɓe anani mana tuure kewde ɗum fof ne wawi jaba ne wawi ɗum addude ɓuri huuli noon yo rawna ɗum dañete e nder janggueji meɗen walla nder cuuɗi meɗen après luguji yimɓe ko kañumen luguji bon ko en hamni se taw gonga min kam ko dañen expérience nde tawno mi waɗi ɗum manipulé wona goho wona ɗi wona tati lugu jagga e junggo ma taw hay ga waɗana haydara mi waɗa manipulation mi gasna taw haydara heɓanimi e sincèrement taw haydara heɓanimi ɗum kam ko hunde lamde kadi lugu ala photo ɓandu mum to yitede waɗi tooke waɗi poison yiyaka heddoro noon kadi gandal kadi fof kadi wawa andede joni tan no wawi taw ko woni nder taw yimɓe woɗɓe cuwa andude sirlu o kono woni gonko kam e nder laboratoire uji laboratoire kam min jiyani hen tooke taw ko gonga ɗum ko ala tooke hay so garima ne ñiiƴi mum yikoto mum cew ko so garima adda tan ko ƴiƴam kono wona ala tooke taw ko gonga no pamir toon eyyi mi salmini on gueɗel gonguel ngel dañiɗo en namdal guergueji wiyete ko de cantaride les cantaride kadi ko kowoje kanje couleur aji majji ne mbayine leydi kanjene kadi e deefi abbade seeɗa ko jabala ne mbiyeten ɗi par ce que kanji quand même kanjene ne jogui poison mbasano wiide venin ko tooke poison noon ko kadi e tooke ɗe en deefi surtout seeɗa kanje guergueji ɗi eɗen mbaɗi kanjene façon ngaji kewɗi woni hen ñamat tan ko puɗi ñamata ko gawri ñeefa butali ñeefa makka ñeefa kadi woni e majji kadi ñamoje kadi kowo on tokson no woodi koɓe mbedde cantaride nani mana carnivore keddi ɗi ko végétarien ñamata tan ko ɓiɓe leɗɗe kanje koye majji soɗe coofe neɗɗo par ce que ɓandu foof so memimi kanƴe ɗe piɗata ala ɗe coofat tan ndiyam jaltomo e majji ɗam ne kañumen so memi neɗɗo wayata kono neɗɗo biccaɗo ndiyam ngulɗam ni sumat wona wadde paali futti eyyi kadi paali ɗi kadi sa rentaki saɗa fusaɗi e pussaɗaɗo ko nder ndiyam sa rentaki sa fuuri e fuuse ɓandu ma ndiyam ɗam kadi kala to memi e ɓandu ma sa rana kadi ne wawi futtude kadi guergueji ko ɗum woni kañum probléme aji nde tawno guergueji kañum so jibinte heewi jibinde koto sara buubi ñaaki kala buubi ñaaki goni to waɗi ittete jumri ko ɗon ɗe keewi jibinde ɗe ƴoƴi haaɗi maayi nde tawno eɗen guura e jumri ɗi buubi ñaaki mbaɗata ɗi kadi eɗe ñaama kadi ɓoccoɗe buubi ñaaki ɗi kadi ɗum noon ɓiɓɓe mabɓe kadi mbawata dañirde doole guergueji e buubi ñaaki kewani surtout tigui rigui waɗi noon ko période muɗum ko ndunguɗi keewi jibine ɗum waɗi seeɗu pour jiiya guergueji ne waɗa kono daw famnude ɗe ɓurata hewde jibine tigui rigui ko e ndungu ɗum tagui koye ndungu kewɗen yiidede ɗi gara surtout so tawi waɗi humidité so tawi hendu ndu ɗum pofre ndu tawni teddi ne waɗi sayowere so waɗi sayowere ɗo ko nden keewi arde nden keewi jibinde ko période majji ɗe jibina e période goto soɗe tawi kadi on période ɓenni dole majji keewi ko mayde ɗi tawno nguleji keewi ko warde ɗi ɗum tagui keewi jibine tan koye ndungu ko ɓuuri hen e hewde ko eyyi mi salmini on